Hannde ko anniversaire makko on. Donc, a lanndo makko anniversaire makko, e lanndo mo lande seeɗa e Pulaar. Allah waɗi, ko hitaande honde jibinaɗa? E Pulaar. Hitaande honde, 1990. E Pulaar, ko hitaande honde jibinaɗa? No, feƴƴen ɗo. Feƴƴen ɗo? Feƴƴen, ok. Ok. Ko lewru hondu jibinaɗa? Feƴƴen noon kadi, ma yeeso. Feƴƴen noon kadi. Ma yeeso. A heɓi duuɓi jelu? 24. 24, Europe ɗo ka 24 ka aduna? 24 fof. Ko 24 min mari, donc mi finaali. Ok, ko no joyeux anniversaire innete Pulaar? Joyeux anniversaire. Ta hersin hoore ma, ɓay hannde ko ñalaande ma. Mi préparaki hannde moƴƴa hari. Ah? Allora, joyeux anniversaire. Feƴƴen ɗon kadi, feƴƴen ɗon kadi, feƴƴen ɗon kadi. Ma yeeso. E yaha yeeso. Jooni mi lannduma question gooto. Si tawi a waawi jaabaade mo, haray mi ƴetti garantie yoɓangol ma ko wonɗo ko fof. Filmu taabal ngal fof mawɗo, filmu taabal ngal fof. Ko haala mi haali. Si tawi o waawi jaaba ɗum ɗo, mi yoɓay ko ɓeeɗo fof ko ñaame kon. Ok. On ɗum sendi, gombowal e kombowal e wombowal. Ko honɗum sendi? Kombowal e wombowal e gombowal. Allora. Piiji tati. Kombowal. E wombowal e gombowal. Kombowal koko nayi ɗi ko wattete kon ko ɗo. No ka gonɗum. O, ka ko kombowal noon, ɗum ɗo mi yeggi. Koko nayi ɗi wattete leggal ngal ka tumba, mi yeggiti on. Ele, ko ma honto taw, ko ma honto e lagine taw. Mamu woni ko amen. Mamu, amen mamu. No. Mamu, are, are, faabe mo. Kombowal koko nayi ɗi wattete koko tumba. Ɗum ko kolombowal. Kolombowal, bravo. Kolombowal. Honno kadi? Gombowal ko gombowal doppo, honno sa ñaami. Honno sa ñaami, honno. Ɓiɓɓe ko ñalaande makko, haray honno lantori on fof, honno lantori on fof, wowi mo tori o yaafuye. Haray mi lantori on service gooto. Haalane mo ɗon ko honno joyeux anniversaire innete e Pulaar. En fof souhaité mo joyeux anniversaire quoi. Awa, o ko fof ara waɗi festival.